Chotu mami jagudo daldo dan Teuniti day kodo fo Galo mufia Maudo gonyido Suko donyo Ode ngure Pele pele jiko jika iko nyende fo Waire don taute don sabudo ko galle kali Anga kodo fo galle kali Gila nani mijo Adduka Wolko jidda Halam so tawi ka jogiiɗo sohla kalis walla sohla goɗɗo jogiiɗa kalna kam te koko hiiri min komi jiɗɗo lelaade ko woni probléme ma kaldumam ko de ɓuri welde haalis kadi ɓuri welde juumiri aɗa juumiri ala ɓuɗum welde ɓuri welde juumiri nade heewi kecce quoi ñande fof ko ni mbatta kam somi gayni julde haade mi lelaade il faut gona ɗo tindanam amanam daranam naggam hande mi tindani mi darani c'est normal non komi woni princesse mari ala e jigi ɗum dara ndaram tan hormo woni hino mi jaɓi kono aɗan ko jinmi so tawi wonko poɗɗa kam haalande kalna tawi noon ka cohluɗo kalis hande kam fewani tawi ka jiɗɗo kalis hande kam a yanani hen siɗi mi ala probléme haalis dar gueɗɗiɗi mi hattati limantumam ko ɓuuri ɗum welde mi heddi noon jokkitata miijo ma wona kangar kan hen ɗo aljanna wi goo holko ɓuuri ɗum welde eyyi goo juumiri ɗiɗi sukar yo jiɗɗa wiide ko ɗum ɗon fof holko ɓuuri ɗum welde kadi ɗum foti mi haalandema joni jokkitir miijo ma jaade tan min mi famani dal holɗum ɓuuri ana ale wona intelligent en nen an min affaire heure défini miijo ana min mi fora min ko tel tan ar tel tan mi faama kono sa hokkama ɗo haalis aɗa andi no calculita ɗum temedere ha ujunaji million ngaji kalis noon woni gurdam kalis kam yow kalami ko fof ɓuuri hay haalis welde wallahi mi anda mi wawa ɗum an aɗa andi ɗum hal tan noon ɗon armi ñumonma jaade o saabu ala woto watam kuri ku a ñumonat kam aɗa wulla e nofram ndu ami ñumonma jaari jam mbaɗani hay goto wasa nande aɗa andi mi miruƴini pena woto watam kuri kuude an ko woni an a ɓatto ga rek comme ça yi a arti neɗɗo uddiranma dammal cukalel almanima papa arti holɗum jaari ciko mbatta ko henne nden min nande punɗoma ita kam wiide kaariɗo mawde kay mi sikki tan noon pawuji domaɓe ko jawa kono aɗan debbo ene falwi e haat hakkude men de ko surprise ñimi waɗande gallo alhamdulillahi rabbil alamin eyor way ɗo de na ko sa wayi ɗo bébé o tinat boji ma ɗo o mettinatde jeleede ñalawma jeleede ɓe mbima ko yondi fof weeɓat jaari en tampino haydara ko joni yotti jaari ko gon on ko gonki en neni ɓe wirtoñ ma te mbiɗo ɗo e semaine o sax mbiɗa foɗata waydede écho enen jaarata ɗum kay arandi kay ɗum firti ko maayo ngo waɗi ndiyam jaari ndar artuga ko min oni e royɗo de alhamdulillah mi yetti allah ko ɗum tan keddorinoɗa kam e aduna dokka kam cukalel sabu allah jaari hay kudol ɓale e galle e woto men e ɗum ɓurti kadi jooɗo tan ndeeƴa kono hay o information il faut mi haalno ɗum dalanda ala o sesi o sesi mi haalanma jaari dalanda ko nawle kono omo yitma gonga kono an andi affaire rewɓe surtout kanko heɓanto kanko adi kam ɗo ene wawi wadde mo blessé wawa ɗum muñde min muñata ɗum kaari ɗum dalanda alhamdulillah onon pourquoi worɓe kamɓe soɓe ndesi debbo ɓooyi dañani ɓinguel tan
ɓe kangin war men paɗaɗa en annoncé fof min yejjitini mbaɗi affaire ko porno vidéo sonam immeuble galle ganda o maha ɗum plus r plus 4 non vraiment mi waɗa comme no safal ɓe mbaɗat ni Kalidou Galle Kalidou Uya Galle Kalidou Galle Kalidou Dalanda alhamdulillahi rabbil alamin wo ala wona neɗɗo dalanda mi weltima guila jibinami ha hande no ɓerdam nde ɓuɓiri meeɗa ɓuɓirde ni dalanda bala ɓerde ma nde ɓuuɓa fatta hokkama information mi heeɓi information o jaari halni kam ko jaari halli ma jaari halni kam o halni kam information o jaari halni kam ko reedu dalanda imagine toi jaari woni reedu alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ndeysaan dalanda Allah wona neɗɗo billahi ɗum c'est une bonne nouvelle ɗum de yere ñagunde si jaɓi tampina joomum wallahi yettere Allah c'est une bonne nouvelle tampi trop ara fof to rewani pour dañde ɓinguel alhamdulillahi rabbil alamin ko kalɗa nane dalanda mbiɗa ñagunde so jaɓi tampina joomum eyyi ko gonga kay ko jiɗɗa wiide ɗon min kadi komi cowiɗo holon sowi dalanda min an sowi walla jaari sowi min jaari sowi walla woto kanguinne kam wawi mi haŋinani ma ɗum ko ya yetta Allah juula ñagoɗa ko yimɓeɓe ñagoto ko fo a heeɓi ɗum minen fo ɗiɗo kay c'est une bonne nouvelle a weltaki alhamdulillahi rabbil alamin Kalidou mi woyata sa mi woyata wona woy mi yettat Allah mi woyata wona woy ɗum wona ko wiyete juulake ñagoɗa Allah dalanda mi yetti Allah ɗum ɓuuri enen fo yetti Allah mi haalna ɗum jaari kadi haalay jaari eyyi jaari Galle Kalidou Galle Kalidou Uya Galle Kalidou Galle Kalidou lele mi meeɗano ɗum sikkude e oɗo galle ceerno a weltaki nan ɗiɗi a weltiki ɗi mi jottono mbaɗe min est ce que mami taniraɗam allah akbar wiye o tan ko tanum ceerno mum allah akbar ha wiye jaari enceinte min kan ko an nan komi wiyayno ko min yomi jooɗo tun yiya sukaɓe no talɗo no yaha no naata ɗo no yaltira ɗo ayi ede galle inandi ko minen wonno sukaɓe ɓe enen kay gonnon sukaɓe allahu akbar ko ɗum nanguiranoɗen Kalidou malama yo Kalidou malama Kalidou manama yo Kalidou manama ɗum ko morto keso ambiyasi mbaɗen ɗum répété ambiyasi are waɗen ambiyasi kare mbaɗen ambiyasi are waɗen ambiyasi are waɗen ambiyasi Kalidou golli yo Kalidou golli woto way jooɗ mawɗo jeeyi ko koyngel gotel Kalidou golli yo Kalidou golli ade golli yo Kalidou golli ɗum ko buddi dene Kalidou golli yo Kalidou golli yimɓe cikkat Kalidou ko mayani awa gasi ɗum ko buddi deneje awa gasi woy eyi Ibrahima na ɗum ɗo en muñi ɗum e oɗo galle eyi ayi min gila darimi hen gandunoma sukaɓe mbaɗ enceinte ɗum ceerno moɗi an kadi noon a fenay noon komin dari hen goy holɗum ɗum si heeɓi keɗo komin goy ala ceerno moɗi an noon ida añani goy la ilaha illallah aɗa mi haalanma wonko ganduɗa min yiɗano ɗum haalde ay gila jeydirmi e ceerno sérif eyyi kanko totti kam ndiyam
wi kam ay ndiyam mo njarto ɗam mbaɗe feere ma ay bidon kaaliɗo batteɗo e frigo min yuppi he ndiyam ɗam joni min honno watta lan min jooɗi do gara yoofu habbi horaire on itti Konakiri rewi laɓe gaw rewi wo ɓe ukkay toon seeɗa popo dara kundara ha yalti frontiére ha hewti ɗo Dakaru mi itti mi ari mi golli komi gollata kon mi waɗi komi waɗata kon ha pay koye ari danilan ko an waɗi an butelaji ma jol horaire mo wima apprenti ji changean ɗum ɓe change hon ɗum min ko mai dame ñande jamma mi noddalima ɗo fenêtre on a nanino ko ñande hen mo ɓiɗɗo ma han kam ko ñande hen ko travail équipe travail équipe ko travail équipe mbaɗɗen travail équipe mbaɗɗen aɗan ɗum to heno wiye mawɗo no moƴƴe e galle ndar sukaɓe sen beltininom ɓe mbaɗa ménopause mi yii ka yaali kadi ko jiiɗa dara dan traverse tumi naari ɗum tum mi yii Peti Diallo Peti Diallo ɗo toon ko Peti Diallo waɗi toon day Peti Diallo aɗa min saham gila mbo tolno hen tigri aɗa no Fuutankoɓe mbiyatno kam Salso junior are Salso junior wallay Salso junior emba kaaliɗo gollani men min wiwa noon joni aɗa no mbaɗɗen puɗɗeɗen wadde dawtal ngam ɓe no jirniɓe ni yawat ɓe mbaɗa accéléré yawat est ce que ɓe waɗata 6 mois ala timmata nden timmata woɓe mbaɗa 7 mois joni kaalidu aɗa andi weltiki 5 000 on joni so jonni men jetten 2500 maren 2500 mbiɗa holɗum kaali ɗum no 2500 maren on moften joni a ñamay 2500 ma mi ñama 2500 moften pour ciɓe sukaɓe ɓen ari joni il faut mbaɗen cosaan Fuuta ñande heewo cosaan Fuuta min kadi mi adda ñama kalaɓe ɓen koy ñama kala laggine ɓen ɓen ɗon jogotoɓe ɗum haji ɗin won joom caaji peƴeni camara en 42 métres o rakka tokkuko tokku kamɓe waɗi ɗum noon Galle Kalidou anga Galle Kalidou uya Galle Kalidou anga Galle Kalidou le Jani, he, ouf, encore Jani, cours ma faveur. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hudu mi yituma da même sur Jani. Man ma ka kala. Ko ne faveur ko? Jani, anyo, dalandayo, hudu min jituma no jikito ko teddi wala do fobira. Anani? Mina Diallo ko min nafa ɗo mina Diallo min jewtiɗi hen min ƴetti jontande men anani mi yontede balɗiɗi o yonte balɗiɗi règlement wonno komin paamano min mbino hande min namnoto mon ɗum règlement o kam dodorɓe hande faame de ngam nan nder suudu non jaw suud rewɗo non suud man ko otom suud non mbaɗɗa grossesse gonɗo en grossesse fota yekkide ko teddi ni mbatton tan bonnanen men mina Diallo koye programme mawɗo min goni onon mate o ganduɗa so Allah lawno jooɓi hay son dañi ɓinguel ko français wiye ko bébé de hay bébé city min jiilot so Allah jaaɓi mbaɗa wawi hen yande ko Diary omo ko gat ala omo namdotoma to omo heeƴ ɗum non yeni baaba gila yende hen moƴƴi hoddana dawol
Ba so ni ka tambu na ci mag bi. ala mi nam to ma dalanda to woni Voilà. hay kam goto yekki côté di ko kam ndeno ndelu tan ndeno adani grossesse af no yayi bonni wonno mbadi ron tan bon Galle Kalidou anga Galle Kalidou uyo Galle Kalidou anga Galle Kalidou leli ae Ba wodu wadi. dalanda Ko jam. Stella Wa de jini la. amon ko no kaade du yo Ba kede ana inani do adali Sudan. on contra wadi du résilier poyi idandi ko no wadi du résilier modi ma Modi on. gawo wadu no mete de on ha joni ko do men dari min e cerno modi onon hido ngandi joni ko no watto accane men fos waton wad nyame ha haro na kay ko non wi fawto don fotto don komi wada Baba na wesu de ba. hay onon hay rendez-vous mo ko ene yahata si on fala hay nyande accouchement o men walo go taba Oh. min e cerno modi décision jettama ay habutum mi hala di da hala hay hala dudu ko kan uytay dum o yida dum go yida dum jallo signor yida dum doy dum nani accu sa gayni adana la bale kam hay foy wertugo si mi werti mi balay si mi bali mi pompay suudu dum kam ta no ta ma Baba na hela na danki ki. helata Ni do ni ay lay ni danki. dum ko respect danki ki ko respect jallo signor ko danki ki do afami ko Ko jalu zinyo walta. Ni la wesi tani do mbadi ni ay lay ni. habotum mi wejjita ni nene ma koy wejjiti ni nene ma o waali ke ni fes menen comme waɗal tun ko ɓayde men faalaka waɗude jaariyatu haalan mo mi anda si ceerno modi hay fus a yaari mi fotti feewi yat a yaari honde tuma yontedeɗa yontere ma den ko honde tuma jango hanke heccanko hari kanko kono hanke heccanko ceerno modi a jango si Allah jaɓi ko min defata min wuppata Anodo. 2 jours Mi haari mbottari 2 ma. jours ceerno modi si Allah jaɓi si mi gayni tum mi yenna ceerno modi mi gayni hay modi mon yo waɗon doy Galle Kalidou uyo Galle Kalidou Galle Kalidou leli ae kali hande noon na ko mejiɗa ko ndey pour hande o hande ko farilla miɗa andi sukaɓe no hen haalatake a faami goy onon noon kon sénégalais yen ɓe plus particulièrement Fouta Tooro menen noon komin lagini iɗon andi iɗon jogui aada mon menen kadi amen jogui aada amen menen aade si suka debbo on sowike sadakaji yaltay ɗeɗo dumanno fof noon sa yimi haalali hay ɗum ɗon hay fus harila darde sadaka kam il faut ɗum ɗon yalta si yaltali moƴƴanamen enen yani onon dey enen dalanda noon min jibini ko ɓiɗɗo an mi daari noon mi yewtidi sadakaji ɗin fof hay si muusi e ma en wallodiray kono ɗum ɗon si allahu lan ɗon jaɓi yaltay sadaka hollum jam sadaka pour hollum no teddi noon seeɗa ko ɗum waɗi haari sadaka ko no foti
sadaka no teddi de e sadaka holko nafata ko pour holɗo nafay pay kunkum ayi minen ɗo goɗɗo meginimo yo yaltin sadakaji ɗin o yaltinaali nde o yehi haayi mo jibina o naɓa hôpital nde o waali sage femme mum wi no jaggude pay kunkum wimo acci tan dey tout ce ko on yultiti indi mon yo sadakaji ɗin yaltutawo ɗum ɗo mi yiɗana ɗum ɓiɗɗo am on goɗɗo goo haari o yehi o wawa jiɓinde ala ko ɓe waɗaali ɓe inni yehe addoye baabe mum baabe makko ari dari ɓe forsi tout suka on yalti iɗo andi ko woni o yaltini laaɓi o tufi baabe makko kisal pay kunkum ɗum noon fof mi yiɗanama ɗum ko ɗum waɗi mi innuma wallodiren yaltiren sadakaji ɗin dey ay Diallo Allah notawala sadakaji ɗin tawo accu mi haalama sadakaji ɗin tawo haal sadakaji ɗuuɗa haal ina andi si min fuɗɗike ga batiraɓe ɓen ko nayi ɗiɗi kolce nayi ɗiɗi yaltinta jajang min jajang andi no waye ɓiɗɗo an o eɗa andi kanko kadi ko patirawo o yaltinte mbewa tati danejo balejo e multicolore goto naydi yalti mbewa ba yalti heddo gertoɗe ɗen kadi si yaltinama ko fi kaw makko kaw pay kunkun on faami joni yaltina naydi ɗiɗi kolce ɗiɗi yaltina ɓeewo ɓa tati gertoɗe ɗen waɗa jeego ɗum moƴƴi ɗum sa yaltini ko hakkude nge taɓuɗoɗan on suko aray dow jang taw men e dow jang si Allah o jaɓi o juuta e ɓalɗe ko ha ɗon Diallo a pari haalde tawo min jiɗmami namnade Diallo holto Allah woni est ce que nde wonata reedu nde sadaka ko yaltina ha woni reedu ɗum ko goo woni kanko woni jaari nde Allah hoddirta eɓe gona reedu sadaka yaltinaka mi haalade haala jaari de e wasese ko ɓiɗɗo am min kamɓe ɗiɗo foof kalani ay min gurnamam oɗon gandi mi haalni mon goo mi haalni mon ɗiɗi mi haalni mon tati min gurnamam foof ɓarmi ɗum koye Allah kala ko wona Allah min haajam ala hen heɗo tan mi haalano kono Allah wona pullo Fuuta an kadi noon ayi Diallo mboɗo yiɗi an e ceerno Moodi cengtoɗon deedi sukaɓe e watsese tan par ce que wonko ganduɗa so ɓooyi ni jigataɓe kamɓe saabu ɓe cuwataw hay woɗɗoyde Allah andi suma yetto walla yettotako si sadakaji ɗi yalti te aduna Allah o foof wona Fuuta Guinée kam koko hawri sabu su no wiyetede capital mon su nani Dabola nana Pita nana Mali Yembere nana wuro mon Labenaɓe nana Guinée hawri min ko ha ɗon ge sina ɗum ko zere kore mi feƴƴi seeɗa tun zere kore hay toon mi anda no bettini kono ko wayno wonde foof sabu Allah cengtude e deydu sukaɓe ay ni no Allah hoddiri haɓe goni reedu ko ni goppiranɓe ha no Allah hoddiri foof sadak noon ni moƴƴi saɗa jogui aɗa wawi aɗa hattani yaltinan ɓiye kono mi yaltinata hay goto sadaka wona ene wawi wonde te sabu Allah que ça soit la première fois et la dernière fois yejidi kalis o 25 000 kalisi kadi yaltay kadi wi ɗum noon no woodi kalisi kadi 25 000 ɗon kan a jonnoy ɗum mawɗo mokko ba hono min wattiɗo ko funi Galle Kalidou anga Galle Kalidou uya Galle Kalidou anga Galle Kalidou le on jarama jamtum kay jamtum mi woni minen fof jamtu won toon hono famille o toon no wela Kalidou inno jam tan
e fo dam tumbe woni ina fo he ampanade babam ne ne haldata e baba no fata mi wala ma explique nene baba haali ɗo Kalidou o innimo simin debbo si minen to adamen debbo si sowima o haali ɗo sadukuji moƴƴi 2 millions nene ɗi ɓuri 1 million 2 millions pour rek ha mbo heɓa komo waɗa e poche makko mbo heɓa komo ñaama walla komo heɓa goɗɗum komo waɗa ni noddata baba fi Allah komi ñaage mo nodda baba haalda e makko nodda mbo saw o arta a wawanani ma e fus awa jaka no metti nane baba wani komin kakañ Kalidou ɗaɓɓi wana min ala no waɗi de min no mi ha mi halnama Kalidou jippake taw jam tan minen fof haltu noon e baba mi tampi gade o tampini kam toro waɗa gaɗi affaire ji ɗimma ko a famata yo no baba watta réagir awa anodda yam d'accord jom farem ɗalama mine fori ɗumaninde jaari d'accord salminana kam famille o fof a jarama merci jaari kam ha joni aya jaari Ulago jama nder galle Kalidou woppitake ko